calminama en calmini bandiraɓe Matam commune naɓe eɗen gado salminde ɗo e Matam commune ceerno Mouhamadou Samassa mo ganduɗa ko jaaɗo Allah mawɗo Allah waɗi Allah yeɗimo kadi o jeeyaɗo e Matam commune ɗum ko gueɗu mon amin calminamo amin calmina mawɓe Matam calmina rewɓe Matam min calmina jeunesse mo Matam monsieur le maire candidat tête de liste de la coalition Benno Bokk Yakaar Mamadou Mori Diaw min calminima min calmini kadi wondiɓe ma woni ɓeɗo bandiraɓe men rewɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe wadɓe fidèle en politique eɓe jiiɗi Mamadou eɓe jiiɗi Macky Sall ɓe jiiɗi Benno condition ala hen wona nafede heddiɓe toon ko jogade aadi e jogade konngol ɗum noon mi salmini on mi juurima on e rewɓe wadɓe wonɓe caggal men ɓe fof min calmini bandiraɓe responsable uji Matam Allah waɗi ko waɗanno hande puɗɗiɗen tournée départementale hanki wonno meeting mo ganduɗa ko départemental à Ourossogui comité d'organisation notre jeune frère Moussa Bocar Thiam bandiraɓe oɗen gandi seɗen kalda goonga en mbaɗirani campagne so wona ha militaji men belto saha politique so yonti yo waɗe so ɓenni yimɓe kucca e liggey campagne électorale so udditi alay sago jehen jaaden jiideɗen kalden e militaji kalden e population wone mabɓe wonko paami kono woni hen wonko paamani il faut yimɓeɓe paama combat gonaɗo e domumo élection payaɗo hare nde combat o eɗen balla Macky Sall ha daña majorité absolue à l'Assemblée nationale d'abord wama candidat ji ɗi wonɓe ɗo ɓe Mamadou Mori Diaw Kalidou Wagué Ramata Seydou Mbodj Aïssata Ousmane Diallo ɓe Macky Sall waɗi sur la liste départementale Farba Ngom sur la liste nationale wona minen goni important woni important ko kaɓeteɗen ko eɗen ƴewana Macky Sall majorité absolue mo meeɗani dañde o daña ɗum e ɗo e 2022 ɗum ɗon noon alay sago sukaɓe nanga hen alay sago rewɓe nanga hen responsable nanga hen population nanga hen mbasen ƴewde korel élection locale ɓenni oɗo législatif jiɗɗen ko Macky Sall o heɓa majorité mo meeɗani heɓde ɗo joni o élection oɗo mandat gasowo 132 députés sur 165 ɗum Macky Sall jogui assemblée o mandat gasowo min jiiɗi oɗo assemblée garowo o heɓa 138 ou 139 140 o usten gotel o heɓa ɗum sur 167 à l'Assemblée nationale o wawa continde politique nation mo waɗi conduire o continue ɗum Sénégal jogo hen nafoore fuutankoɓe ko jii koye muɗumen ko ɓeydo yiide koye mum wona dandema men wona jeeri men wona emploi des jeunes men wona mawɓe men financement des femmes fof so lamɗo leydi ala majorité ala ko wawi gaynude il faut yimɓe paama ɗum il faut yimɓe paama ɗum sa ala majorité ala ko mbawɗa gaynude ndeke noon goto fof yo wat affaire nde ko kañum jeeyi wona mi wona candidat walla subaka commune amen tan yomi am walla woto mi softan ɗum ko Macky Sall gonduɗen Macky Sall ballaten wona minen waɗaɓe ɓe woni important minen o suuɓima o waɗi mais saɗen daara ko jahaten hande ko sinno tan ko élection tan alano ko ɓeydata e liste nationale sohlani ɗen mbaɗa campagne en ɗano tan ha ñalawma élection goto yen garten poɓɓen kelle jokken hajuji men kono noon jiɗɗen ko sur au moins
objectif à Matam, l'objectif à Matam, c'est d'avoir 120 000 électeurs. 120 000 électeurs. Ten way wonde. C'est Narima Hafei, on peut avoir 120 000 électeurs. Il faut y mettre, se tourner des ngassi bawo jango talata. Gor fo yo hedde commune mum commune non yo yimbe ne ñaaga yo mbat proximité galleji di ha fewa moyen kadi gaddado o yettine population dum woni golle politique wona diine moyen ngaaji di ndendi moyen ngaaji di président rokkidi yo yetto population wodo hedbe hoore be tan mbat ko weli dumen ngoppa base parce que ko politique wiya donc non onon ñaaga yo yimbe be mbat proximité kade politique yo wodo koyngal mana yaha yo won koyngal mana yaha mais yara aussi jungo mana yaha dum yaadara so koyngal yeyi yo jungo yaha on woni ko foda e politique mbele ko jidan den Macky Sall ko damina e Matam ko famdi fof eden daña au moins 97%. Min kam 98 o ko mi añani dum ni kono 97% mbimi 9 plus 7 égale 16, 1 plus 6 7 c'est ampère on a mayen dañ ko mawni so Allah jabi 97 o 9 plus 7 égale 16 que 1 plus 6 égale 7 les chiffres importants que 9 fois le 6 donc c'est 97%. Macky Sall aura la majorité pour de mo cikkude ne den daño soxlaani den dart 98. Nous faisons tout pour avoir les 97%. Ten way wonde inchallah so Allah jabi parce que responsable du gondi do di onon ngoni lamdam benno ko woni do ko woni lamdam benno onon ngoni kirmaji benno onon ngoni povar benno so neddo wina hala benno on ngala hen on yaaka hen ala problème jey benno ko Macky Sall kono ne wadi lamdam benno sedan kalda halalla no mbodo sikki rek so Allah jabi inchallah le 31 juillet la liste benno ma va remporter au moins no mbimini 97%. Kadi paame onon sukabe la jeunesse onon kaldate électoral des jeunes onon min kaldata sabu sa ƴeewi salo onon ɓuri hewde onon kadi ɓuri hewde machallah électeur les jeunes au moins kon 77 ou 76%. onon ñaaga hay goto kartal mum woto funte woto waɗe manipulé woto haalde ha ñalawma élection yonta tinnoɗe gotoye ha heewa soɗon jiiɗi wallude min keɗoɗe rek wone mon poɓɓat ngulla ha heewa so weeti ko élection tan nde ɗum noon keɗe mi haala noon keɗe rek keɗe joni c'est bon mbimi foɓɓude kelle ɗe ha wela gulali ɗi welde woote o ɓuuri wadde ko fada woto jaaɓe ha janggo ko woote tan jomum deeye tan kartal mum bifte hande yimɓe pini aɗa funte mais hande hay ɓurɗo famdude banggue duuɓi fuutankoɓe pini surtout la jeunesse gotoye massivement kartal ngal ko hoore puccu ngu ene waɗi photo Mimi Touré mais onon soɗon jiiɗi famde woto ndaare photo ngo son ndaari photo ngo tan on majjat ndaare tan hoore puccu tan ala fof kartal bangal tan hoore puccu cowon hoore puccu ha ɗaata mbaɗone enveloppe mbaɗone cuurele amin jiɗi noon min ñaagui on min mbawa dañde no min kuccitire Macky Sall
min goyto droit ji amen bange laamu gouvernement garowo bange assemblée Mamadou ɗo woni ɗo ko secrétaire élu à l'Assemblée nationale o wonirani toon secrétaire élu pour makko o rokka toon ko quota département Matam par rapport score mo dañƴen eɗen jiiɗi kadi ɗum ɓeydo jomum wonoya vice président à l'Assemblée nationale amin jiiɗi ɗum mbaɗon Farba Ngom kala ko woni responsabilité mawɗo dow min mi yaafima on noon saɗa ƴoƴi a hokketake fof nawa fof eyyi ɗum waɗi noon Mamadou Mori ko secrétaire élu à l'Assemblée sen mbaɗi score ɓurɗo mawnude min mbiya Macky Sall min jawani secrétaire élu kono ɓeydan min dañen responsabilité goɗɗo kadi e ndes vice président uji assemblée nationale eɗen kandi hen eɗen mbawi dañde ɗum assemblée nationale dañe gouvernement kadi goytoɗon haqqe men beele ɗen daña responsabilité mawɗo hande o saaha eɗen jogui ministère de souveraineté nationale rokkaka neɗɗo o rokka ko département o département o rokka heddi noon confiance du chef de l'état kono noon sen ngalano résultat moƴƴo hayso ga yummakko jeeya bammakko jeeya en keɓata certaine quota yimɓe yo gandu ɗum en seɗen jiiɗi doole men ɓeydo sembe men ɓeydo Macky Sall ɓeydo wallude en ko fuɗɗa ko jokkite lawol danamayo e goɗɗum fo waɗe il faut dokken mo majorité mawɗo hay lawol jeeri janggo e jaam en namdoto enen kala ken dañane laamu Macky Sall en keɓata janggo hay lawol jeeri en namdoto so Allah jaaɓi hay lawol jeeri en namdoto sen hawre hoddude Allah kono noon koma liggoɗen ha fota noon hande eɗen jogui guure mawɗo jimane tali nana e jeeri banggue nabbaji banggue Bogue Diawe banggue Agnam Dabiya ore fonde pop guure nana danamama eɗen jogui guure nana jeeri te guure mawɗe lumbal baalaji en lumbi sannaraɓe en liwen partout saare kour en joolol en yaral ɓen kirire en goudron ya ha toon eɗen kaani dañde ɗum te wawi rokkuden ɗum tan on occasion ko laamu Macky Sall sen hawre hoddude Allah ummade encore yaha Teyba en Thiaren en seeɗo seɓɓe en jangga en ko guure mawɗe gonɗe e commune Nabadji dañi courant mais pourquoi pas goudron ɗum fo noon koma Macky Sall heɓta majorité dañen no namdori ɗen lawol danama e fewne mais keɓen kadi lawol jeeri koye leydi he jeeɗen kala kene facce eɗen poti heɓde gueɗal men ɗo Macky Sall wi hôpital ɗo Macky Sall wi hôpital ɗo Macky Sall wi université ɗum ɗo fof e aduna he ko Macky Sall wi ne waɗani hen kono noon so Macky Sall heɓani majorité assemblée wona ko welimo o waɗata ndeke noon o ari o haali nana fewne ɓe gara procédure état ne leeli en dokkanmo majorité ɓurɗo mo ɗamini o bettenmo to banggue score ɗum noon c'est un défi pour les responsables mais un défi pour les jeunes un défi pour les femmes rewɓe ɓe kala debbo normalement so rewi lawol sa jogui gorko aɗa wawi wonnude gorko ma hayso wona neɗɗo benno sa ala gorko hayso ƴamoma kam aɗa wawi wonnude ɗum mbaɗon Habiba en Coumba Hamidou en fof ngala worɓe kono goto en fof kam ene jogui kam so wona tawne waɗi ella so waɗani ella kam ma dañ biyo ɗum kam mboɗo yinma normalement ndeke noon oɗon mbawi wallude min e campagne he te kadi ne département Matam machallah ko dananeɓe meɓe joguiɗen ndeke noon campagne o nana juuɗe mon anani ɓeɗo on garɓittu ɗumen ɓe on ɓaƴat ɗumen yo yimɓe goot dañen score men meeɗani dañde rewɓe ɓe won responsabilité mo joguiɗon hen amin ɗamine mon on score les jeunes amin jiiɗi hay jeune biyaɗo wondani e Macky Sall kaldoye e mum jewtidoye e mum beele au moins 97% one dañe mbawen dañde doole sembe namdade Macky Sall ko ɓuuri ko waɗani en ko beele département men ne change e laamu Macky Sall kadi eɗen jogui cadre uji en jawani ko waɗa ko banggue responsabilité mais eɗen jogui des gens qui méritent
qui mérite beaucoup de choses en termes de responsabilité nationale. Namdoden, eren cogli des directeurs généraux yo ɓeydo ha heewa. Nous avons des gens qui méritent ça. Eren cogli des PCA ha moƴƴa. Ɗum fof noon au conseil ko no fo ɓeydo waɗa ɗum ko escore meɗen. Wax dëgg Yàlla oɗon ñaaga escore o. Joni noon janngo so Allah jaɓi bandiraɓe enen fof logiquement rendez-vous meɗen ko hayre seeɗo croisement hayre seeɗo woni rendez-vous men à 11 heures directement direction Guidjilone sen ummima Guidjilone en garti mbaɗen ɓoki jawe sen gayni ɓoki jawe gottoɗen sen gayni jehen nabbaji koten ɗo daabiyo koten janggo après Guidjilone ko ɓoki jawe sen mbaɗi ɓoki jawe en gayni gottoɗen sen gottima en gayni jehen daabiyo sen gayni koten ha talata subaka mais oɗo dynamisme eɗen gandi no feewi les listes parallèles qui étaient là fof nan ɗo hande ne jaadani e nangana Macky Sall ɗum fo e waade noon ko haala ko so woni goonga e men enen fof dañde ɗo 97% wona probléme hay woɗɓe ɓe jaadani men nan ɗo eɗen nana mbaɗa campagne pour Benno fitti ko yettere Allah hay so ɓe jaadani men campagne ɓe mbatta ko pour Benno yo won goonga e maɓɓe rek woto won Benno dow cokor less ɗum to waɗani rek probléme watta woto won Benno dow dal on paami Benno wono ko haalte dow tawa less ene waɗe urɓo walla korto te hande mi haali ɗo ñanden aɗa ɓorno wutte tan kaala hunde taw hay goto nanani wutte o haaltoya ɗum noon kala kaɗa waɗa renton ɓale ɗe ɗi ne goɗɗi hay wutteji yimɓe ɓorni ɗi ne kalta kala ko neɗɗo ne haala ɗo waɗa ɗo yahata ko gonga e mum eyyi ɗum noon wax dëgg Yàlla yimɓe ne ñaaga la jeunesse les femmes yo waɗ un engagement ferme porte proximité mbaɗe hen partage les deux P c'est important en politique la proximité et partage saɗa waɗa proximité a mennaɗo hunde seeɗa ɗum woni keɓa escore ɓurde mo kemnoɗa politique galle fof mo nanɗa sa ŋañima tan ya rawon ko jaltinɗa normalement on woni normal kañum e politique yadata eyyi donc te yettere Allah wonko waɗa yo yetto population ɗum kadi mi haalaɗa ha yimɓe nana yo yimɓe nangto hen no moƴƴi mbatta hen hakkillaji muɗumen so Allah jaɓino inchallah o image gonɗo ɗo ha caggal sena hawre wujjude Allah ɓe tan joni majorité département heddi noon ko yanti hen fo eɗen jiiɗi kono eɗen gandi kay ɗum ɗo hayso ko ɗo hanno ko Youssou wiyata ko bu fi yamon sah mu neex kono en jiiɗa haɗa ɗo jiɗɗen ko hay woɗɓe ɓe jaadani men ɗo ɓe campagne moɓe mbaɗata koɓe kalata ko yo won gonga e mabɓe banggue élection beele Benno ne daña ko mawni e département Matam woto hay goto wi walla miijo ko Mamadou woni tête de liste les deux ko kanko e Kalidou Ramata Saydou e Aissata Ousmane walla Farba Ngom ala goto amen fof ko cuɓaɗo hol cuɓiɗo min président Macky Sall suuɓi ndega noon ko Macky Sall jeeyi assemblée kadi la coalition mi heeɓi beaucoup de messages e inde coalition Benno mbeɗa waɗa lancer un appel logiquement ko Macky Sall wi ko sen mbaɗi ɗum appliqué kala parti jeeyaɗo e mouvement présidentiel gonɗo e département e tawde ene commune ma waɗ ɗum associé dans la campagne dans l'organisation dans les moyens par ce que hen ɓe jeeya tawde ka yiyaani jomum ne yaɓɓi koyngal gongal woni koye coalition he ko hen jeeya responsable uji mum mawɗi dokki consigne yo wone coalition he yo jeeye hen yo nanne hen
yo joomum haalde yo teddinire ko daña ko parti o waɗi ko e ko ndendinɗen ko yoɓe jii hen koye maɓɓe ɗum ɓuri fewde ko politique wiya oto mbiyen coalition o kadi faamide wona cinéma coalition cinéma kaalen haala makko taw so golle yonti en mbatta ɗum appliqué ɗum kadi fewani eɗen ñaaga yo ɗum won une bonne coalition ko noon Macky Sall wi eyyi heddima noon ɗum ne kadi kamɓe ɓe paama noon kadi wadde coalition e Matam Macky Sall ko hunde sattude parce que logiquement l'APR est largement majoritaire à Matam kono firtani tan APR est largement majoritaire en ngala droit wadde associé woɗɓe taw ko jogiiɓe parti mum ene mbaɗi coalition e APR yoɓe mbaɗe associé yoɓe kalde yoɓe jewtide so won ko daña yoɓe ndende noon woni politique ɗum noon on calminama on juurama logiquement joni en jettoro galle Mamadou Mori tan pour 15 minutes 20 minutes après yimɓe jaaha Allah jarama